ba bado bana wi go didabol ma yukrahu min sawmi ko wanyama sumago ngam dewal dum mobgal dewe fu dum haramun se ko sare islam sari bana kude duniyaro bodde fufu de dagide se ko sare islam harmini do yimbe usulu bolwi dum kadi handa ni enen anda non man den ma yukrahu min sawmi ko wanyama sumuki dum arande siyamu yaumi arafata liman waqafa biha sumago yande arafa hedi dari do ermare da en jangino ko artino yida masumugo yande arafa to ase yida masumugo yande arafa do to na goddo kijjo amma to kijjo do dari ha arafa kay kan ko kam wanya masumo yande man dinahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yaumi arafata liman bi arafa ngam harkinu laado Allah masallatu Allah jammudum tabitani suma go yande arafa gondo ha arafa to ni o hijjo do dari ha arafa gam kayta o sumo dume ko gal ma ko ha arafa ayi julde juhra be asira fuma o jula dum daga aran juhra ko gal ma ko kanko kam se o duddina doyaje don on daga juhra to jula ma do to o juli jonta ni o umma o jinna darnde o wada doaje o do duniya be lakhira fu ha to o somi o jodo o do kontini ni ha doaje ma ko banni on ha hira do on ko gal ma ko ha to nange muti to o julata magariba don kadi o yummita kadi o dilla ha musdalifa o julo ya magariba be isa ifa musdalifa saniyan hasu mai ko wanya su mai kidum siyamu yaumil jum'ati munfaridan suma go yande jum'are wajjibinde o sufto nyalo mare jum'are tan de teddude do wiya way o suma to de to wadi non wadi ganyadu diga wali sallallahu alaihi wasallam inna yaumal jum'ati idukum fala tasumuhu illa an tasumu qablahu aw ba'da ngam kongol annabi jo sallallahu alaihi wasallam o wi ande nyalo mare jum'are dum julde mon kadi ande julde bo na sumatake dum nula do Allah wi tata sumende koynato on sumoto nyalo mare yeso mare ko nyalo mare bawo mare asumoto ande alhamisa hauta be jum'are malla asumoto jum'are hauta be asawe yonden ka asumoto aseso nanon kato goddo sefi ande jum'are tan o sumi kam o yeddi burna do takle tonini o andi annabi jo hadi den o sumi to o hebata barjari kadi salisan siyamu yawmi sabti munfaridan tata bre hasu mai je ganyade suma go yande asawe wajjidinde kayre tan ligawli sallallahu alaihi wasallam la tasumu yawma sabti illa fi mafturid alaikum wa in lam yajid ahadukum illa liha ina binawuda sajaratin falyaqdamhu don bo ngam dalila ko ngol nula do Allah o wi tata chume yande asawe ko na hedi ko farle dina do modon to goto modon hebayi ko nyama bawi go lekadi ko na yo liha ina bin se hako leki wiyeteke ina on wiyete rezem aw uda sajaratin ko tuggere leggal nyamdu wala sam sedon tan fali ak dabu ko kanju fu o wapudu to kadi de nuda do Allah wol wiri banni do holli jam hakilo kam nyande asawe sumatake kayra tan do kadi ko ina ko lati farilla khar arabian sawmu akhiri shaban suma gora gare lewru wayro du suma ligawli sallallahu alaihi wasallam ijanta safa sabanu fala tasumu ngam kongol burna do takle o wi lewru wayro du suma to sendi chakata ta chume to tambihu findin ki al karahatu fi haji al ayami karahatu tanzihi wanye ki suma go nyalo maje de limti naydo wanye ki man ki senuki naki harmuki wa ma yali karahatuhu karahatu tahrimin tambihun wa bifindin ki karahatu fi haji al ayami karahatu tanzihin wanyeki suma ki anyalo ma jenaide limti do wanyeki man ki senuki na harmuki wa ma yali karahatuhu karahatu tahrimin kotokoto bo wanyeki man dum ganyol bol harmuki to gol ganyol bol harmuki or goddo wadi ka fakkat o wodi junuba to ganyol ngol senuki bodon bo junuba wonata gadi wa huwa awwalan alwisalu sonaki wa huwa muwasalatu sawm yawmayn fa akthara bila iftarin kanjoni sonaki suma nyalde didi koko burata nyalde didi ko luti yewki o nyalla suma go ha hira o yewata o wala jango bo fina o sumo to don do dum harmima ganyol man do gol harmuki yotay ba haramun albahta ligawli sallallahu alaihi wa sallam la tuwasilu ngam kongol nula do Allah wi tata chone wa gawli iyakum la duisal non kongol nula do Allah o mi rentini on e sonago kadi tata goddo wi'a kanko o do mata sembe wayo su moto banani o munyan kanko kai
na banni dewal dum se goddo tokko ko sar a hermo sani an sawmu yawmi shakki suma go nyalo mare seko wo huwa yawmu 30 min sha'ban kayra woni nyalo mare chapande tatabre go lewru lay haaji o wi way kanko suma to de to foto tir lewru suma dari no makako kana o sumi ko foto tir lewru suma dari man dana batabo diga wali sallallahu alaihi wasallam man sama yawma shakki fakal asa abal gasi eh ko mo suumi nyalo mare se ko hagi o yeddake baba gasimi do so more nulado Allah sallallahu alaihi wasallam mo yeddi mo bo se junuba marata salisan sawmu dari suuma ki jaman wa huwa sawmu sanati kulliha bila iftarin fiha kanjoni suuma ki hitade fufu ko luti yow kiyar mare don bo fayinta non wadata ke to goddo wadi non do se junuba webata diga wali sallallahu alaihi wasallam la sama man sama al abad nulado Allah wi suuma ki on ciumiɗo foroy wa gawli non kongol mako man sama al abad fa la sama wala aftar mo suumi foroy kay man suuma ki yewai o suuma ki kam noy o heɓata barjari o yewai bona o suumi o torrake mere rabi'an sawmul mar'ati bila izni zawjiha wa huwa hadir suuma ki debbo ko luti dumtinki gori ko nder gori ko yaadirɗo bo suuma e nafila on o suumoto gori ko ɗon se o yecca ɗum diga wali sallallahu alayhi wa sallam la tasumil mar'atu yawman wahidan wa zawjuha sahidun illa bi izni illa ramadan debbo suumata nyaɗomaare woore gori ko yaalirɗo koyna be dunga e gori ko se lewru suumay lewru suumay kana gori ko fuɗo on suumo taw ɗo kamɓe fu an maɓɓe ɓe suumoto kadi wala dumtirki gorko taw suumay man ɗon sendagge ɓe feere feere bakin nayi en jangi yebre woore kam gañaaɗu amma wañeeki man ki senuki en jangi yebre nde bo gañaaɗu amma gañol man ngol harmuki to tokki fahinta jim asawmul muharramu suumay karmininaaɗo kadi jotta kam ɗo ka haramun tan wala tawili wonto wa huwa sawmul ayyami taliya kanjum woni suumaki ñalomaaje tokkande awalan sawmu yawmil iidi fitran kana wa adha hanjum woni suumaki ñalomaare julde ɗum julde suuma e laatake ko julde lay haaji tawa woɓɓe feere ɗon nga'inaare muɗum saatuki muɗum no a yiyata sattinirta diina pat ɗum haala mere diina man ka yolbiika hamo woyiyande yimɓe en yi deidei no woni suumaago yande julde suuma e ko lay haaji fuu ɗum haramu yimɓe feere nga'ina sattina diina muɗum a tamma woyyo saatugo maako man se ha suuma e woni ɗum fewre bo mere no ɗum wa'i yande yimɓe fuɗɗi suumaago ma o wi'a kayya na ɓe fewan o sumdata be yimɓe yande julde bo o wi'a yimɓe fewan o juldata be yimɓe useni kanko be hoore maako o yecca elde ha yimɓe ɓe o woni kadi tawa ɗo wara hadise on ɗo wara tawa diga wali umara radiallahu anhu hadani yawmani naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sawmihima ɗe ñalomaaje ɗiɗi nulaaɗo Allah haɗi suumaago ɗe ɗum ɗe yawma fitrikum min sawmikum wal yawmu alladhi taakuluna fihi min nusukikum ñalomaare nde on ngewata eggo e suuma e mon kayre woni ñalomaare julde suumay e ñalomaare nde on ñaamata baali ɗi on rewri Allah her muɗum kayre woni ñalomaare julde layha to ɗo andini en mo suumi ñalomaaje ɗe se junuba o heɓata barjaari ka o heɓata a yiɗi a heɓa barjaari ɗo derɗaawo julɗo suumay ɗo cuumoda be julɓe cumtida be maɓɓe lay haaji bo alay hiɗa be maɓɓe yande ɓe layhata suuma e ɗiɗa bo haa ko harmi ayyamu tasriqi salasa suumaago ñalomaaje ceeli tati is arsala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama saa'ihan yasiifu fi mina ngam nulaaɗo Allah leni woyno o ɗon woyna haa mina allata suumu haajil ayyami taata cuume ɗe ñalomaaje fa innaha ayyamu aklin wa surbin wa bi'alin ɗeɗo ɗum ñalomaaje ñaamuki e yaruki e te'uki wa fi lafjin wa zikrillahi innuki Allah yo ɗeɗo suumaaje ɗe ni tokki tataɓre ayyamul haydi wan nifasi ñalomaaje al'aada muɗum hayda ɓen ɓesgu yiƴam hayda ɗon ha maako yiƴam ɓesgu ɗon ha maako ɗen bo suumaago ɗe haramum ijil ijmau ala fasadi sawmil haydi wan nufasa ngam pottal modiɓɓe islama fuu woni ha wonnuki suumay goɗɗo haydotoɗo ko ɓesnuɗo
amma ji jammanto dam tai kam o sumoto dai to wawan sumago sababu sumago man ustinta bingel ko sabgam diga wadi sallallahu alaihi wasallam alaysa idha hadar dam tusalli wa dam tasum ngam kongol urna do takle o wi belalata ki de boto haydi o julata o sumata fadhalika bol wadu do min nuksani dine go na iske dina mako ulado allawi ay nakisa kilo en nakisa dine en jalbe marbe hakilo jibe dina bana robe on debbo jamti nulado allah de o jamti man ha der majum o wi ko nakisgi dina mabbe nulado allawi mo kadi lata ki debbo to don hayda julata sumata na o wi o holati o wi to bol warum do e go nakisgi dina on ayay nyado maaje de o do hayda ko nyado maaje yam besgudo ha ma ko julata o sumata gorko bodo julado suma rabian suma karminal na ya bosawul maridi suma nyawdo alladhi yakhsa ala nafsi alhalaka muhulanta hore mudum mayde temato sumi do ngam nyawma ko dum sabibinan o maya masam to do sumu go mako haram digawdi taala ngam kongol alla bangido wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima wala taqtulu anfusakum tambare nafsuji modon Inna Allah annu alla kana bikum rahiman olati o hinno on suratul nisa ayan ogasi jena ayaba. To haro derirabe julbe. Wotbe fere don naiwi ko worbe ko rawbe. Ha warta suma edo tobe sumi da ker fere ha yoyili tafu. Be biya be mudo be salo wekan be sumo to. Ka derirabe julo asumi hakilo ma iti to suma ema yoni. Dina Islam ado dum dina hoyene. Dina Islam ado umuti niliko beko sar aha mudu. Jotti do ha banani to sumi o huwi kugal haramun tan to ni derirabe julbe en yi suma yeje ganyaade do don sendo de ka wanya mangam senuki de bo wanya ma do harmuki de bo harmi tan de nay nay de fumaje